Bon, jooni noon nde ɓe ngari e leyɗeele men, ɓaleeɓe africain ɓe tampinaani ɓe, haa fotinoo ko fulɓe tampini ɓe. Yiɗde heɓde fulɓe ɓe addanii ɓe caɗeele. Sabu won nokkuuli ɗi ngannduɗaa ɗoon ɓe ndonku. Ɓe ndonku heɓde. Ko maa ɓe nduttito e hoddiiɓe fulɓe ɓe, ɓe taartoyi ɓeen, ɓe njaggi ɓeen, haa ɓeen njebbili, nde ɓe ndoori wiyde kamɓe njeyi leydi ndi, walla pulol tummbi ɗo, ɓe nawri ɗum. Kono kam, eɓe nganndi jaɓaani, jebbilaaki. Ɗum noon, mbaɗo heen Faidherbe haali kaa ɗo haala, holli wonde ngol ɗo leñol kam, ngol wonaa leñol baawngol jebbilanaade men, jaɓana en ko njiɗɗen ko. Kadi ko ngol leñol ngol ngannduɗaa kadi engol heewi doole, eɓe keewi kadi, eɓe carii kala ɗo njaaɗen, ma en taw ɓe toon e nder nokkuuji ɗin ɗoon. Wadde pinal kadi gonngal e haqqillaaji maɓɓe ɗi, taw ɗen ɓe tawi men kadi nganndi sariya, eɗen njogii ñaawooje. Njeyaa Fumiti heen Fuuta Tooro. On sahaa sariyaaji ngoni toon, waɗi ko ñaawooje. Wonaa ko wiyde neɗɗo o tan waɗa. Hay sinno ko ɓii almaami suusaa yaade tan ƴetta debbo janan loppita ɗum, walla ƴetta jawdi janani tan loppita ɗum. Ko njuɓɓudi. Eywa, kadi Cheikh Souleymane Baal wiino kadi ko yo yimɓe cuɓo poto ardaade. Eywa, ɗum tawi on sahaa Europe o alaa ɗum. Ko dictature woni toon, laamu ndoolaagu woni toon, ko min jeyi, min tawri maamiraaɓe am, min haɓɓata, min tonngata. Wadde pecce ɗen, so en peccaaka, ɓe mbaawaa dañde sagooji maɓɓe. Ɗum waɗi noon, kanko e hoore makko, gila ndeen tan, o hucciti e men, o ƴeewi, o tawi won fulɓe ñiiɓɓe, hoɗɓe, jannguɓe, ɓe ngannduɗaa ngollirta ko sariyaaji e remru e karallaagal ngal ngannduɗaa fulɓe njeyi haa ngaddi. Yo ɓe ngon okkateeɓe jamɗe, ndarano en toon, yo ɓe ngaynoy jawdi ndi ne'andi, yo ɓe njaha e maaje e njaltina ko woni toon e nguura e nder maaje ɗe, yo ɓe ɗo ngon reenooɓe men to bannge politique, yo ɓe ɗo ngon jogiiɓe affaire guri ɗi, ñobba ɗi, peewndana en no nguurdirɗen. Ɓee ɗo yo ƴettu bukki ɗi, caña ɗum, mbaɗana en comci ɗo ɓoornoɗen, e lehe, e jammbe, e goɗɗum ko sehooɓe muɗum. Ɗum fof en mbaɗiino ko ngannduɗaa leñol ngol waawaa wonde ko ina yaha ina yiiloyo e leƴƴi goɗɗi. Leƴƴi goɗɗi, wayluɓe woɓɓe yo ngar peewna ɗum en, walla sakke ngol to leñol, walla jaawanɓe leñol ngol to bannge politique, kamɓe tan nganndi ɗum, yo ɓe ngar ɓe mballa en no njuɓɓinirɗen politique men, walla maaje ɗe, sen njiɗi taccude ɗum, walla sen njiɗi ƴeewde ko woni toon e nguura, ma njehen e leñol gongol, ɓeen ngadden awooɓe mumen mballa en. Alaa, tawi ko fof eɗen peewni. Kono mbiyata ni état timmuɗo, ngannduɗaa gouvernement timmuɗo. Diine o kadi woni diine timmol.